an kam sullay dega yontule foy men panna mbiɗa an a dañata jot so wona dimanche joni namdi ko gonɗa e dow baba min de koye société goto woni mi wiye MCC MCC e ɗum ko woni ɗum ko min pewman ko murtode e jaaɓe coccorde mbiɗa murtode e jaaɓe coccorde min pewnata ko hen gonɗon eyi an noon ko mbiyan noon ko tan hande joom galle ma ko horamma andi basalnaraɓe kambo sikka daɓaɗo jogui an tawi ka a yahat haɗa waɗoya ɗum ha feltiɗa yan naata ya waɗa e ɗum ɗon jaaɓe murtoɗen mais ɗum kay matam min ko joguiɓe magasin ji koni kewi malla gara min mi tottuma ko liggolɗe kono hande aɗa yaata hande jaaɓe murtode ɗum ɗo woni haala maɗa an noon vraiment a bettigam no fewi bettigam wima ko tottama dépense aɗa ñamminoya goto ko ɗum hadnam kono kanta aɗa yiɗi liggade sa ari wonma financé liggoɗa ƴeew ñanden si sehilam goto ɓe nodda kam wi société mum ne waɗa recrutement sukaɓe liggotoɗo joni on wi kam saɗa jogui toon liggotoɗo addu ɗum ƴeew meɗe miijoma aɗa haalanamin muttode coccorde an metti mi nani haala mum kono wonko on ganda hen ko heewi société o no yimɓe kaldata ɗum ni en nanguiri ɗum ni yaran noon koma naara hen tan ɓe ganda ko woni nder ko te min ko jiimi toon ko no waɗinimi gartam ha no feewi te simi ko sata kala mo waɗanimi encouragé yomi jaggu hen woto bonnitanam tan min mi jaaɓe murtode umminani mi hoɗi mi heeɓi aɗa andi ko woni woto mettadam aɗa andi ko mbimam ko mbaɗi an kono mbaɗa ni tan mbaɗa won ko gonɗa ko tan ma artema an kam an pulla aɗa selle hoorema ko woni jaaɓe homo murtode coccorde ƴewno mbaɗa gas a ñamani a yarani aɗan doga tan woyyo sillade yimon duwonimon silla ko duwanaɗo wona anani ay aduna ko golle neɗɗo kala ko mbawɗa wonde hay soko guyka sa waɗi hen fulla ma e fayde ma tan Allah wallete ɓuuri wonde tan ko jooɗade gollal ala gorko ala debbo ala suka ala mawɗo doole mbaɗa jomum ay ko kollanmami ɗo ko dumuna nana ara jooɗi to e bureau muɗum annena jooɗoto ɗon ay min départ natami henne mi sino torop kono ne jaami ha nder gandum no waɗi gartam ete kadi mi yi hen nafoore ɗum tawi somi yi naɗɗo hen mi waɗata encouragé wiyata ya nanggu te kadi debbo kadi jeeya tan fortude junngo muɗum tan rokkam ala so neɗɗo rokkima goho rokkima ɗiɗi rokkima tati tan so janggo ari ma won ko ñaaguima tema rokku ɗum ɗum noon ka jontuɗo wayno poɗɗa wade kar machallah ɗum noon liggo dañana hoore ma tinnoɗa no feewi tinnoɗa gollal ngal no moƴƴi kanko kay silla
laaj an kay laaj ko woni o ɓiɗɗo mari ɗum nde ko neɗɗam laayi wona sehlem ko majji de ɓuyo maayi gonga sa nani ɗum sawata koko mbaɗi ɗo ko ƴirama wayi de nani min wima noon wayi marché ko bees wona musiɗa ça va a boy deeyi aɗa selli tampere ana jaam mawɗum an le jaɓɓotoɗo gummiɗo Europe komi naƴƴo ala hoto naƴƴa min komi naƴƴo Mamadou maɓe kolle no gardirta yimɓe no kaldirta yimɓe ete kadi ma daña haaliss ma liggey noon no moƴƴi tan ha maayi eyi min nani haala ma Soulaye min kam sa yi ni mi jokkodiri e ma ko yidde liggade tan kadi ko liggey tan kadi tagui kam ummade par ce que welani aɗa ɗumina aɗa ñaago à chaque instant hokkam ɗum min ɗum ɗon dal mi yiiɗa ɗum sagam dal mi wawana hooram mi dañana hooram min ko ɗum woni ko jimmi ɗum tagui kam jokkodirde e ma no mbawɗa wallirde mi foof dal walliram noon noon mbiɗim caggal Allah dal caggal ma ko daññuma nene la no jiirumami ni Mamadou wona ni mbanɗa kala saka rodarno ko mbinama ndondi hande mi yima ni haalam ko kewi laare aram de ɗefi he haalanam ko kewi laayi ko gongono e mbayrodirino gonga ay sa yi ɗiɗo temps fof a yaani marché o won entreprise goro mo gonɗo ɗo e wiye MJC oɗon entreprise noon sa woni toon nafoore ɓoleɗe mbiyata toon hay so wona ni o kalis o garowo lewru fof o ko arata toon e haqqilantagal ko e neɗɗagal e ndimako ko waɗate ma ko hunde moƴƴere te guila gonmi to faade joni mi yiiri men hooram no feewi te an ko wilema toon sa wonoon a ñantoto a fewat te a wonat neɗɗo jaam yamo joni so Allah jaɓima ɗiggin joni noon jinmi ko jaaren ni hande jehen e ndeɗo jeere saabu jeere nde wonko woni toon de jehen wadde ƴeewen jehen jaaren heccangi noon marché ɗo on garmi kono mi yaynimo pour Allah andi ko ɗo gongon noon joni nawam toon walla cifoɗa mi yaaha voilà aɗa andi yembal mboɗo andi aɗa andi galle Mamadou Diaw mboɗo andi Diaw technicien aɗa andi mboɗo andi muno troisiéme galle étage gonɗo ɗo no ko ɗon ɗi goni sa yeehi tan ala caɗele mbiya ko silla wadde o mimi ƴetti ala caɗele kono noon Mamadou ɗo gommiɗo aɗani hande dongal ngal welani mi rondima ha ko wara nde waɗi farde kadi hay hunde heɓaka joni noon jimmi ko dokkami hasgo temeɗe ɗiɗi kam mi waɗa passe ene moƴƴi ha maayi sabu mi kam jawɗam ko jawdi ma kono no aɗan ko woni eyyi mo waɗi enfant bisimilla somi jippima bisimilla taw woni o kemmi bisimilla mi nelduma bisimilla te kam mi haalamama ligguey o kam sa woni hen eyyi nafoore ɓolere woni hen toon faami hay sino wona jawdi ndi ni eyyi batte hakkilantagal batte gurdam aduna ko hokkanma ko a wawa dañi ɗum hay nokku ɗo joni rewɗo mbimami a jarama Sylla ko hoto faami joni Sylla a jarama a jarama ɗom oɗo no wonde cellal noon taw ko neɗɗo wawi rodade sakuji temi to ndiratumi sak en tokoson foof laayi sakuji tati ƴettan fawɗo sac fawɗo sac o dillinta ɗum ɓandu makko ñalawma goɗɗe dañi hen saaha mbi mbaɗa waɗa ɗum ko ɗum ummaki warkas rodade sahuji moƴƴani albarka MJC tan mbimi wari kaman waɗɗaade giƴo mon nani ana ɗiɗi kam nawɓe latara sar ɗum ɗo ne goɗɗalaji sar aɗa woni e worɗala a wonɗo aɗa selli machallah marhaba alhamdulillah marhaba alhamdulillah marhaba ino gorɗa alhamdulillah gorɗo giƴam guila nen ha joni ko ni tan haydara changeat ha joni ko gonɗa e dow mum min ɗo gommi ɗo joni pottuɓe seelam biyeɗo Mamadou Sylla o aɗa ko min gonno ɗo an keɗima emin ɗon o sakuji ha koyeɗo hande mi yimo omo waɗi costume e cravate omo yooɗi to mbiɗami costume cravate ɗo tan ko mi to paɗa fat hami gayna e bisimillahi fadata hami gayna joni o wi kam eɗen jogui société goto ene wiye MJ wara jokkit sa nani wima hara jokkit man hona ko ceew kon tan ɓoto won costume aji ɓenti foppu yiyata ɗum ko woni ala ɗum ko woni sehilam ɗum wonata hoto ittere wona ko fuuri ittere ɗum ko cottorɗe jaaɓe murtode société ko ɗum reni so tawi a jaɓini kam société ko ɗum reni sa jaɓini kam gara tawa ko tawmi ko
ganda kadi min komi gawlo ma te en ɓoydi en gonɗi guila e Fouta ha ɗo e Dakar gara jehen deggodiren mbaɗa ko mbaɗan noon gara kadi tawtami dañami daña so tawi a jaɓini kam mais ɗiɗo société ji ko dewɗa ɗo hay dara dañata hen sa tawi a jaɓi aɗa andi an guila ɓokki sarankoɓe haɗo kayga ɗo jiyami ɗo kala nde kaldu e ma ko ni yimɓe yiyatami yo won cottal ngal ko toon paami wona toon paɗa an doole ma ɗe waɗe leydi rowɗo sac ala an aɗa yiɗi doole mi jiɗat doole komi gawlo noon aɗa yiɗi ko weeɓi komi gawlo ɗemgal am ngal wuuri ɗemgal am ngal jaggimi min ko toon paami gara continue mbaɗa ko mbaɗanmi ko so tawi noon a salima jaaha ko jiɗɗa yaade e joni sa heeɓi ko ma ko waɗe poise ma misumi heeɓi ko am ko mi ñooka ani ko amanani ala danaka mulano mbaɗa ko ɗum ndewɗa ya walla ko ɗo mayata ya moƴƴima ɗo